Assalamu alaikum wa rahmatullah. On calminama, on juurama, on ñagama duwaw, on ñagama yafuya, on neldama duwaw, on yafama to banggue men ga. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal pelle men WhatsApp hardande men jogori ha ɗoyde. On ñaganama Allah moƴƴere, on ñagama nde ñagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof. sikki ala ene heeɗi to kaɓirɗe to to banggue hello YouTube Saydou Abouba ha mbawen nande ko haalte ko to banggue hello YouTube dendagal jewte batteɗe e weltare ɓiɓɓe fulɓe. sa naati hello YouTube a waɗi weltare TV ma heeɗi ɗum no jiɗirɗa ni. Yo Allah yommo moƴƴere. so oɗo saaha heedi haqqillaji men ene keeɗa ko mbiyeten jolgo miijoji walla mbiyen toɓɓere ganumma. moni kala noon ko dimoye miijo muɗum. sikki ala toɓɓere men ganuma hande koni sifori ko babiraɗo goto cuɓima wasde haalde wuuro ngo jeeyango e nokkuɗo jeeyaɗo e leydi ndi o jeeyandi e diwan o. sikki ala omo ɓesni omo jogui ɓiɓɓe nayo worɓe. ɓiɓɓe nayo worɓe o jogui o dañani ɓiɓɓe rewɓe. omo wonti e joom suudu makko. sukaɓe worɓe fof ɓe puɗɗima mawnude. kanko noon babiraɗo ko demowo tan jalamo koye jambere makko o jogui. kadi sukaɓeɓe ko dawdade mumen fof funnima e dawde. sikki ala ɓe mawni ɓe jiiɗi mbiyen kamɓe fof ɓe naati koɗanɓe. ha waɗi saaha goto Sambajo o eɗen namdi bandiraɓe fulɓe ɓe. fulɓe ene jogui limore nde limata ɓiɓɓe mumen. ene woodi Hammadi, ene woodi Samba, ene woodi Demba, ene woodi Paate, ene woodi Yero. ɓeɗo nayo omo jogui kanko oɗo gorko. eɗen namdi bandiraɓe Yero hol position daroto, Samba hol position daroto, Paate hol position daroto, Demba hol position daroto, Hammadi hol position daroto. ko ɓeɗo noon woni sukaɓe babiraɗo o. kamɓe fof ɓe naati hoɗande. ha waɗi saaha goto Sambajo o holliti wi kanum yiɗi ko ɗannade. ɓe mbi basi ala en o wi ɗam ɗo gurdam ɗam gurɗen ɗo ene muusi jalil tan e jambere. gurdam meɗam ɗam ene tekmi no fewi. goppe noon min mi ɗanno so tawi Allah udditi kam ko dañmi foof mboɗo wallita on e guura galle o. ko ndemɗon fof hewde famɗude taw oɗon daña ko mbaɗɗon ndiyam. ɓe kaldi ɓe kawri babiraɗo o duwanimo, yummiraɗo o duwanimo, mawniraɓe duwanimo, miñiraɓe duwanimo. eɗen jogui mawɗo goto ene wiye ceerno Mouhamadoul Habibou de yo welede Allah wone makko. o wi so tawi sagata hocci sakkos muɗum ene wayno, hocci sakkos mum ene wayno. o wi so tawi o waynima jinnaɓe makko ɓe, o wi o hocci sakkos makko o fokkiti omo yaaha. o wi jinnaɓe makko ɓe kuccite makko daarimo. o wi ay yitere ɓe daratamo haw wirnoɓe nde. o wi nde ɗo yitere ene reena gorko duuɓi tati, ene reena sagata duuɓi tati ɓaɗo ene ɗannoto nde jinnaɓe mum ene beela. kanko o jinnaɓe ɓe daarimo nden ɗon yitere o yalti o yeehi. Allah walli o yetti tan Allah udditi mo no yiɗiri ni. o dañi kaake ha mbayno leydi. lewru maayi mayani o werlo e mabɓe mandaji. ɓe guuri gurdam beldam sanne galle o. ko ñamɗo tan e yarde fijirde jaleɗe. watti goto e mabɓe foof so tawi dawi koto koccidi foof mofta. heɗoɗe no fewi. goto e mabɓe foof so tawi dawi ko hoccidi fof natti wadde hirande galle ko kanko tan jogui. ko dañi foof mofta, ko dañi foof joñe banggue mofta. kanum e joom suudu muɗum ɓe andi no waɗata. ha waɗi saaha goto tan babiraɗo fiya rafi. babiraɗo yani hedde yummiraɗo o. alhaali galle o foof noon wonno koye junggo babiraɗo o. kanko ɓiɗɗo o gonɗo ladde o somo nelda tan o neldata koye babiraɗo o. babiraɗo o fewna galle o, fewna guura o ha fewa sooda ration ñamaɓe karakam. nden babiraɗo o yani ɓe batti alhaali o fof kadi e junggo yummiraɗo o.
yummiraɗo o kadi waɗi dumunde tan yani kanko suka gorko noon omo yahama arta babiraɗo yani nde o ari Janaysi o woni ɗon ko Allah haaji o hooti nden o woni toon kadi lebbi seeɗa tan walla duuɓi seeɗa yummiraɗo o kadi yani nden yummiraɗo o yani kadi o arti o waɗi ɗon dumunna seeɗa o rutti sikki ala omo continue omo nelda ko neldatno ko alhaali o ration o fof watta e juuɗo mawniraɗo o gonɗo mawɗo o kamɓe ɓe eɓe liggo hanke ɓe mbatti liggade no feewi sukaɓe miñiraɓe ɗiɗo heddiɓe ɓe monema fof uddide bitik ɗon ɗo wuuro mabɓe ɗo ene marsi ha ko ɗon wawi hadde eɓe daña jawdi ha heewa hay goto mabɓe noon mbuɗo ittata waɗa hirande galle kono hirande nde ko mawde eɓe ɓesni kamɓe alhaali galle o fof kanko ɗanniyanko ko kanko tan jogui o woni toon ko Allah haaji noon kanko ɗanniyanta ko ene wayno golle makko ɗe goodi no mbayi seeɗa natti rewde laawol no ndewiranno ni omo daña kono dañal ngal wone ustade ene usto ha waɗi saha goto o noddi ba mawniraɗo o oye min noon gollam ɗe natti wade no mbano ni ustima joni kono komi garowo ɗeɗo balɗe komi garowo wuuro nden o arti galle ɗo hennane o noddiɓe kamɓe fof ɓe jooɗi o wi won noon ko jinmi jewten seeɗa oɗon gandi galle o no wano alhaali o fof wonno koye juuɗe baba ne yeni nde mbattuɗen e juuɗe nene yani mbattuɗen e juuɗe mawni meɗen o o wi min noon dañalam ngal no dañirannomi nden ni natti wade noon joni jinmi noon komi tintino on guila e law haɗa hebde nokku tan mbiyon mi jamfima on o wi mi natti dañalam ngal natti wade no wano ni joni ko alhaali ration galle o jinmi ƴeewen holno mbaɗirten ƴeewen no mbaɗirten min rondino so wi ko gonga ko min rondino ha hande so tawi mboɗo wawno rondade tan mi continue rondade habram ala hen kono noon oɗo saaha joni gollam ɗe ene ɗeɓi jiiɓade seeɗa yafuɗon noon so tawi golle ɗe defti lawol tan sikki ala ko ndodinomi komi continue rondade ɗum nden o jofni konngol mawniraɗo o wi alhamdulillahi rabbil alamina Allah jarama a jarama an kay teddugal fof a waɗani min nafoore ballal fof kadi a walli min moftude jinnaɓe meɗen ɓe ko an tan walli min hamin mofti jinnaɓe ɓe ha jeehi kadi duttiɗa kadi aɗa continue ko mbaɗanoɗa ko e gurnam jinnaɓe ɗon noon neɗɗo noon so natti wawde hunde tan e so haalata ko law ƴeewe sakkane feere walla walle ko rondino ko ɓa teddiri ɗum oy sikki ala min de ɗo kennomi ɗo affaire hirande nde kam kala ko joguimi kala ko mbawmi mami waten mami wallite hen sukaɓe ɗiɗo heddiɓe ɓe noon mbi joni kay feere ko wotere tan ko ni tan mbatten joni mone men foof tan yo heeɓ hirande muɗum heeɓa banggue muɗum mawniraɗo wi ala ɗum yoɗani fewani oɗo ko kanko joguino en nden ngala haydara nde joni o wi wodino way joni kadi enen onon Allah walli on dañi joni on joktoto hirande nde tan continue no gurdinɗen ni sallllahu alayhi wa sallam ɓe ciri dow ɓe cammile sukaɓe mbi kanumen jadani hen hande jadani hen janggo moni kala yo falto heeɓa hirande muɗum waɗa hirande muɗum jogo joom suudu mum e sukaɓe mum ɓaade ko jinnaɓe gonno jinnaɓe jeehi joni monenɓe foof yo jogo tan joom suudu mum e sukaɓe muɗum kamɓe sukaɓe ɗiɗo ɓe monenɓe foof yeehi banggue muɗum wi hankkadi heeɓi hirande muɗum heddi kanko mawniraɗo mawɗo o e sambajo o mawniraɗo mawɗo o noon wi min noon kam joom suudu ma o e sukaɓe ma ɓe hayso koye ñiiƴam he mboɗo ngataɓe ɗo so Allah jaaɓi inchallahu ko dañmi foof ko enen ndendata partinen ko ɗo woni haala ka bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbate an so tawi a woni patron e galle ko an tan foti jogade foof a yurnita ko ni on ndendata hirande on ndendata ration on ndendata baɗal ko an tan ya neldu tan ene waɗe taw ɓeya woɗɓe ɓe ene liggo ko liggi foof tan ene mbaɗa e alhaaliji mumen walla ene mofta e compte banque mumen janggo e jaam an so tawi a nattiti wawde kanumen berloma ɗa hennane mbaɗa ko noon foti wonde bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe enen galle so tawi goto woni joguiɗo toon ko kanum jogoto heddiɓe ɓe fof mbaɗa ko noon foti wonde walla wona noon foti wonde so tawi ene jaabe ko onon jaaboto mbate joguinoɗo ene yarliti ene waɗa so natti wawde wone meɗen woɗɓe joguiɓe wawɓe heɓɓitade mbate wona heɓɓitade de ɓuuri walla ala moni kala seridade nde mbata ko ɗum woni lawol walla wona lawol
ɓeɗo sukaɓe no ɓe mbaɗi ni holko poɗɗon wajadeɓe holko poɗɗon wasiyadeɓe so tawi wonko weñe haala he noon wona ɗum wonno saago men so wonko feewi hen koto Allah to Allah ko pewɗo pewnowo yo hollu en lawol pewal o rewna en hen o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗaccone ko jaafoɗon Allah hollu en ñande wadde